kidnapping kai kugal kidnapping kugal nyolgal nyiddungal to on jaɓu natton ɗen ɗon kuuɗe ginɗe mboɗaɗe nyidduɗe kuuɗe ɗe goo ɓoosaru nyamataɗe joni mo heɗi tawa ɓoosaru waati ɓoosaru bandindu kutiru e nyamadu on keɗi tawgo ɓoosaru e ɓorti waati bandindu e nyamadu to ɓen tongaɗoɓe kinnapi sey ɓe nanga neɗɗo bandiɓe bo maɓɓe sey ɓe njaha ɓe suuɗamo way ma ɓe joɓama ma ɓe nyamimo ma ɓe nyami jawdi maako nden nan ɓe jofamo ɓe nyanyantiri ko ɓe nyanyantirayi to tonde banda ɗon to meɗi din noon to e woodi nanoɓe ko ɗeyi ɗum ɗon ɓe ala ɗum wooɗa banda kabilanci banda hasada banda nguyka banda yare ñaamu halal nyanna halal yaru halal jarna halal ɓorna halal ɓornoɗa halal nyawtora halal nyawtira halal dimbo noon ta jaɓu ñaama haram ta jaɓu iyalu ma nyanna ɗum haram ta jaɓu ɓikkoye ma nyanna koye haram ɗin noon Allah laamiɗo hoyna ɗum tawi annabi sallallahu alaihi wasallam waɗi hadith wa zakara rajul as'asa yadilu safar yamuddu yadayhi ila agabara yamuddu yadayhi ila sama yaqulu ya rabbi annabi sallallahu alaihi wasallam fa at'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu